kako fari lema ne wadi ma awonti murtannaade 100% de ko oɗo sorma o dol kanko totuma ɗum de kam anden ɗum ardani ɗum fof ɗum ardani men tubaji o fof si ɗum ɗo joni hay seɗen korsa e si dañji hen a nayi fon c'est quelque chose gandanɗa hoorema nice c'est très joli wallahi ewa kori Koorka tampinani ça va tampinani tam non o fuɗɗi woɗɗu donc min moom essaye waddude e kaw mom funta kaw funta kaw heɓatade on mi yana leeɗu kolko an hammaji an samba ceerte seeɗa jaaje bamon ari kaw ko debbo ko joom suudu ma ko jamma mi mo gaño ay man non mbatan ko beledi ko ni kaw ha joni walla wonkinena pourquoi wala yiide towi damal bitimɓe jooɗi nangen wuleyam koccimi tan seeɗa ndiyam tan joom biɗo rokkiyam wona yimi soodani ni mbeɗa sulmo tan aɗa hawreno e gonɗa yar yande bolle fuuɗi bawli minen kam lewru Koorka min jiyani tan de ɗiɗe foti wona yini foti kaw kay ne wayɗo e galle ni sigi jogorama ɓernde joɗade yo Allah dandam kaw ko moƴƴi ɗum ay seeɗi ɗum so ɓenni ay wona yimɓe jaɗani heɗade o ko ɗaayi ɗo mi haali suyni mi haali e weeñde en tout cas o sennani wole gueɗe ga c'est pas dans le mémoire ka fontidira tan walla wonkinena wi o sona kaw yo fini walla kaw mi wawiɗo fini mo wita fini ayande ala silla wona kaw wiwa fini kaw wawiɗo fini kañum fini fof gotum kañum fini fof gotum sino excuse kañum fini fof gotum watta kam boy on bonnedde an hono maɗa famni gacce saabu oɗo wawi joɗaɗo yimɓe fini aɗa daaromo wona hello wona womere wona haydara min famani mon il est majeur et vasquiné a fami mi wiya majeur hamme babu sine hammen kumbo yaya dembo sarma simbo kumbo bool seeɗa mi haalama jaltu salo mbirmam so jaltu salo ko jawra ko jaltu salo jaltu bool mayi tuma bawɗo kew mayi fa lahara o ko imbécile wona yiiti an mais wona ɗum mi haalma kal ɗum watta kaw an aɗa andi a waɗani mbiɗa a yarani ɗiɗo pression fof mata anda gulari e tout mata anda accusé ɓuuri musde e acte mbaɗa hunde mais onon kaw holtum mbaɗi mbaɗɗon onon ɗum nan haqqille mon gamir kaw pesigide fuuga kaw il faut pamon minen min jogue mon hakke kaw an jiya ko amen kaw goo ko lewru Koorka gonnen kaw ɗiɗi gulaɗi ɗi hay hoddiɓe oɗon dérange kaw mais kaw déjà oɗon gandi ko Allah haali e nelaɗo haali kaw uf an sa pari préparé na ham ndiyam ɓufto joni ni goppirta ham pona kam hen merde kadi accum o yaha min de ɓe sukaɓe ɗen nanñe o tampi ha jiya kam ko mat mimi maaya mimi rosen ñam fof kam kaala mbeɗa onco ɓesgam mbiya kam o tampi kanko wawi tampude ha ɓuuri min ko tampum ko ɗum fof jarani an wiyam n'est ce pas d'accord sigi eyo haalaji o fof jarani to tan ko sen mbaɗi ko haala tan haala bon wiyam ko cohluɗa cohlen ko heewde holɗum cohluɗa holon genre sohla ko jidda mi wadda ko jiɗi mbaɗa eyi mi je veux juste ko gona normal kalis de ɓuuri nim de fof ko dañmi de kalis ɓuuri nim so tawi ko ɗum ɗon so tawi ko affaire defeeli en ñameli en ɗiɗon o tampini hoorema en so tawi ko kalis kam mbeɗa softan ɗum pas de problème ala problème haalis ɓuuri nimi de somi dañi haalis fof mo makkuma aɗa andi kam puɗɗuɗo mahadi fuuto puɗɗum fuuto village donc jogui toon galle jogui toon mawɗo kay wona hay fof do galle jaƴƴo han machallah eyyi mi woni waɗino tuufeje seeɗa mbiɗa foti laaltade ɓaw c'est bien hen gonmi mom hokkuma haalis wallahi yangara wadde joni de min gonat ɗo empire o peey kay min addu joni o pam tranquille wallahi tout tranquille wallahi somin ñaama min ngala probléme ɗum de ha haala juur ko joni gaddata kalis o walla ko mais ko mbiyanmami ko il faut respecter no foti c'est respecte c'est signé sa ala mbaɗen contrat ni no foti jedda min somi dañi 2 tonnes ha 3 millions tan mi añani 3 millions bon c'est trop bon je peux te faire ça c'est fait ça kay ya joni ngara te sa rokkam ni est ce que mom jokkiɗo Koorka min ko ummi col somi dañi ɗe coffreje est ce que mi hirnota fuur après mais min kaldu ala wona après ni ene en pamodiri ko kaldu après si
xaalis moom addu. eyi ɓurat yodde ɓurat yodde. Oui, mais c'est la paix. yawna joom galle ma ndiyam wadde. D'accord, merci. wayno wonɓe BMD. Merci, Ka. merci wayno wonɓe BMD ɓe jeeyi balbasik mo balbasik lewru Koorka nanni somdu yurmende hewndu barrage Koorka ko farilla ma ne waddima hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande foko lewrugi jangol ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma